Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e arde notitade noddandu musidɓe men hewɓe noddi en less so goto fof wiyama ma jaabe less ko tampere wonande jaabotoɗo wadde garata mbaɗa windande wootere so ari yettima on onon joom ñooke on ƴetto mbattana ñooke moɗon e haatimere nde en jiino ceernajo o haaliri hen kanko haali wona min haali kono ko namdade garmi jabtade ɓe mbi ko haatimere nde ɓe jippinide ɓe tawi ande heeli ɓe balle nde fewnite ha nde feewa ɓe mbawa nde hutorade mbimi wadde yon ngar mi holla on ɗo sifa goto dabɓo no mbatton gandon nde so Allah jaaɓi inchallahu taala kayre ko nde haatimere laɗifiyankore ay sa ƴeewi bange men nano nanton inde laɗif nde ko 129 kañum sowa laabi 90 haatimere nde ko ɗon nde tongi 11,610 ko ɗum woni haatimere nde loowi e nder mayre sa fecci ɗum noon laabi 9 keɓata ko 1,290 hawra latif laabi 10 rokkuma inde sharif joni noon haatimere nana bange ma ñaamo sa ƴetti cuutati gadiɗi bange ma ñamoɗi sa jippiniɗi nanɗon lesto ene winda laɗif 129 sowe laabi 30 rokkatma ko 3,870 kala hen tati ko ɗum loowi hen ndenno sa ƴetti 3,870 sowe laabi 3 dartoyo 11,610 nana bange ma nano sa ƴeewi nan ɗon saawi joni ngara e laawol lelgo ngo lelnigo o wima ko haatimere nde ko arwahunnas ɗum noon so tongama e limore ene rokka en 598 on saha gusta hen 4 keddoroɗa 594 ƴetta ɗum ɗon lomba ɗum e suudu kursiyu he on saha noon haatimere nde ko haatimere sowetende sowirte noon ko hayyu qayyum kañum tongi amwalun duniya joni noon ɗo suudu kursiyu ɗo 594 ɓeydata hen ko limore hayyu qayyum ena tonga 174 sa ɓeydi ɗum hen jiya wontata ko 768 ɗum lomboyta suudu naariyu e nder suudu naariyu he
ɓeyda hen 974 darto 942 lomboya ɗum suudu qalam. ƴetta kadi 974 ɓeyde e nder suudu qalam he jibinanma 1,116 lomba ɗum suudu turabiyu ɗo. kadi ɓeyda ɗon 974 jibinanma 1,290 lomba ɗum suudu ɓuɗbuɗo wona dañi latif laabi sappo. latif laabi sappo. tonganma inde sharif ɓenna ƴetta 974 ɓeyda ɗum e suudu qutbu he jibinanma 1,464 ƴetta nden limore lombande e suudu hawa'i he. kadi ɓeyda 974 e suudu hawa'i he jibinanma 1,638 lomba ɗum suudu lawh. kadi ƴetta 974 e nder suudu lawh he ɓeyda hen jibinanma 1,812 lomba ɗum suudu ma'iyu. teskiyama wona ɗo hankadi noon teskiyama wona ɗo. ƴetta 974 watte e nder suudu ma'iyu he jibinanma 1,986 ko ɗon woni saggere nde. ɗon kanko ceernajo o e fuu jande bindol o lombi ɗon ko 1,286. an noon sa ari lombuɗon 1,986 hatimere nde arta e mbadi mayri. hatimere nde arta e mbadi mayri. wona hatimere nde arti nde wurti nde wawi gollede on sahano sa teskitima hakkunde nde woni hen ko 1,290. cowa ɗum laabi 9 wonta hatimere nde fof lawol gotol tonganma 11,610. joni noon saɗa gollo ɗum waɗa fatiha ma laabi ma 4. salatul fatihi ma laabi 70 ma. latif gollorte ya latif mbaɗa 900. ngayna mbaɗa 100 ma 2. ngayna mbaɗa 1000 ma. on saha gujjira salatul fatihi laabi 22. on saha noon mbiya ya hayyu ya qayyum limore 174 ujjira salatul fatihi laabi 24. ɗum ɗo gollata balɗe 9 rokkuma hatimere nde. ɗum ɗo kañum wattan on hen onon namdinoɓe onon joom ñooke ƴette mbatte nder ñooke moɗon. woy sagguma hen noon kadi ha joni noddu e yeeso noon yidde laɓɓiɗinade taw wona yidde kadi arde kadi ene haala ene haala goɗɗum ko wona ɗum ɗo.
ko ɗo noddumami, ɗo namdiɗa, ɗo jaabimami. Saɗa yiɗi namditade goɗɗum faade e ɗum ɗo, wattan 00 221 117 900